bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en ƴetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen jottade ɗo e plateau men Pindi TV ko noon tigui ƴettirten jinnaɓe men jetten kadi seeraɓe men hilfaɓe men dine sikki ala ko sehili moon guiɗo fulɓe kala Tidianatou Sarr debbo mo hornode Sare Niang ko on tigui arti joɗade yettude moɗon bandiraɓe alaɗo yaano wontiɗe wonno ko ñawɗo yiiɗa ceeraɗo dañi ɓami tigui en garti jottade ɗo e plateau men Pindi TV on jewnino kam kono minne kadi mi yewnino on ngam haɗide wonde hande o aduna haaloɓe Pulaar mbi ma jaam daña nde jamaji juula ngol konngol noon mbiɗa sikki laatima hikka jamaji juulaka saka ganduɗa camaraji darata huccitede yimɓeɓe mbawa wadde jewteɗe mbaɗa noon noone kono en beltanima jomiraɗo subhanahu wa taala nde won noon kala ko waɗi ko ɗum haani ko ɗum yoodi ko ɗum fewniti en beltanimomo ko kanko tan addi ɗum ɗo ko kanko tan wawi ittande en en ñaaguimomo nde o ittante en o ittana julɗo kala dewal ɓiɓɓe sikki ala en jottima jonde men pinal hanki e hande addi ko yoddi addi ko handi holko addi hande addini en rewɓe awluɓe yontaɓe addini en gorko gawɗo yontaɗo oɗon gandi ɓeɗo awluɓe oɗon gowdi yiide ayaw mabɓe ko ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe tigui dariniɓe hande gam yewtude pulaku ngu barlitiriɓe doole munen saabu lillahi gam hande kalɗo jeeweɗa sa udditi hande télé sa huccite mabɓe tan a sertan e yewende noon woni ni Pindi TV hande beelamma bismade ɓe ɗo hande en jiiɗi yiideɓe ɗo guila hanki taw wona hande ɗum noon bisimilla moɗon bisimilla ma Houleye bisimilla ma Madina bisimilla ma Samba bisimilla mono Pindi TV calminon bandiraɓe Banimba Seydi Sarr Banimba mbi Banimba iye ñalade jom ñalade ñalade sodi ñalade ñalade jom ñalade ñalade sodi ñalade iye ñalade jom ñalade ñalade
machallah ɗo padanoɗa ɗo a ari ɗo no hannirta ni min beltima no feewi e Madina ko ɗon tigui min panoɗa nde wonnoon son jimi kala ɓiɗɗo puloɗo woni ene yiihi hen hoore mum no feewi kadi ene welto ɗum noon min ñaguinimon Allah moƴƴere yo Allah hokku on dusde leñol ngol ko juuti ɗum noon ha ñalande soodi ñalande eɗen gandi kay dawlo Moussa Dia ko codɗo ñalande ɗum noon en beltanima kadi directeur men Abou Samba Diop ko noon kadi beltanirten directrice meɗen Leyla Ndiaye ñalande e ñalande kala ñalande tokara ñalande baɗɗe ñalande kala haala machallah jimol mon ngol notitima ɓiɓɓe fulɓe baɗɓe ñalande ɗe gasata ɗum noon en beltima en jottima jonde pulago Houleye Lamba Madina Lamba ko ɓen tigui hande joddiɗen ɗo ene yewtere men pinal hanke hande notitima tigui inde mum gam notitade ɗo awluɓe so wonano awluɓe hanke men haaltata ɗum noon Houleye bisimilla bandiraɓe ne koɗoma Pindi TV kadi ne hoɗoma calmodira e bandiraɓe yimɓeɓe kay majjani hol gonɗo Houleye hol gonɗo Madina kono kalna min hol gonɗo Houleye e Madina assalamu aleykum Tidiane Sarr assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe kala biyo mbimi mbimami kala ɗi ɓi pullo woni kala ɓi pullo woni e monde entier he min Houleye Lamba Binta mi salmini mi yon kadi assalamu aleykum no juɗɗo salminirde Tidiane Sarr min beltanima Allah noon min beltanima Seydi Sarr debbo cubballo mo adno ɓe ɓuurani sakkitiɓe ne ñemmi keɓani ten wi yatama laaɗe kaya walla yatama laaɗe kaya min mbima Seydi Sarr kono kadi min calmini ardiɓe galle o won gorko torodomo kalɗa ɗo joni haala muɗum Daouda Moussa Dia cewɗo mo heege sewnade gorko torodomo adno ɓe ɓuurani sakkitiɓe ne ñembi keɓani gorko toroɗo ɓurnoɗo e ñande kala ɓuure muɗum gorko toroɗo batɗo galle ene waɗi en hunde ko woni hen ko kadi daño mbimo Seydi Dia min calmini dendagal gardiɗo ɗo e Pindi TV dendagal liggotoɗo e Pindi TV min calmini ɗum min juurima ɗum kono kadi min calmini ɓiɓɓe fulɓe Houleye Lamba Binta ko gonga mbiɗa jarani ko mbiɗa min woni holi on kono hande ko ɓeyda laɓɓitinde tan Houleye Lamba Binta ko debbo gawlo jibinaɗo to e ɓundu Coumba bannaɗo Boum Malick Sy Daouda Boucar Diam Sy Habiba Ladi Sisili Suyu ɗo wuuro ne wiye Goudiri Gar ko ɗon Houleye Lamba Binta jibina hol wonɓe jinnaɓe Houleye Lamba Binta ɓe mbi ɓiɗɗo ko tañi fof yettu Allah enema kono yetto yummune bamum mbeɗa yetta Allah e nelaɗo mum noon mbeɗa yetta debbo gawlo jibinɗomi o hono Hadja Lamba Malick Sori Samfar Bokuna Badiane Tassé est ce que yo debbo gawlo min ñaganimomo Allah yo Allah ɓumno ƴiye makko yo Allah yurmomo yaafumo kanko e maydo julɗo kala kono woyyo gorko gawlo jibinɗo Houleye Lamba o kono dammude Alassane Tourou mullel jeɓe fadi sabbe sey malal laya kamɓe fof min ñaganimaɓe Allah yo toon on foftode mabɓe Allahumma amin ko ɓe goni jibinaji Houleye Lamba Binta to e Goudiri jibina Goudiri wone Goudiri ha dañi duuɓi 6 Allah itti ɗum toon e Goudiri addi ɗum ɗo e Dakar mboɗo wonde mawnam gorko afo baba men ne wiye Bonta Amadou Alassane Tourou mulle jeɓi fati sabbe sey malal laya yo Allah ɓumno ƴiye makko itti kam e Goudiri mbeɗa yaare duuɓi 6 addimi ɗo Dakar ɗo leegal ne wiye Pikine Icotaf ko ɗon Houleye Lamba Binta mawni ɗon naati école ɗo école 5 ɗo ɗon Houleye Lamba Binta janggi ha yaare CE2 jangde awluɓe noon woɗɗata ha waɗi ɗon CE2 rutti to e Goudiri waɗi toon CM1 CM2 ko ɗon woni fin jangde awluɓe ko on woni Houleye Lamba Binta hande noon gurɗuɗo e nder Dakaru ene wonde joom galle muɗum Tidiane Sarr ɓe mbi so
neɗɗo towani tawde ko towɗo ɗum o woni towani mbaɗa yetti Allah mbaɗa yetti joom galle mo Allah waddi ko mo hono jibi mo Adja Ndate Gueye jibi mo Elage Medoune Ndour woyyo o gorko lebu townuɗomi ɓurnuɗomi kala debbo gawɗo kala ko mbawmi caggal Allah e nelaɗo muɗum ko yumma e baaba kono woyyo o gorko ko gonga huule lamma o kosam lamma ɗam jinguide kono wallay kanko accimi e liberté am ha yoni ɓeɗo ɓe liggottomi ene jonami hen seeɗa wallay wona ha sidi tawi gorko ne wona ha sidi joom suudu mum min oɗo Djibril Ndour wona ha sidi huule lamma binti kala ɗo ñallumi omo wela kala ɗo kirmi omo wela o accidimi e hooram o accidimi e rimbam o accidimi e bandamen o accidimi e sehlabam ɗandi jogade debbo gawlo o ene muusi kono mi meeɗa ya gartimo wimi ɗo kirɗa ɗo walla ɗo ñalluɗa ɗo ko woni huule lamma binti Tidiane Sarr ko noon tigi huule ɗon laaɓi huule ganduɗa gartammi koye yimɓe hannde no jiɗi on hannde machallah yo Allah ɓeydu ɗum ha heewa émission moɗon mo ganduɗa yela baɗɗo fayida kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni ene farnoro émission en jii nde ɗo dillere dillude hannde aduna he kala ɗo gollal wonno ene darti kono émission mon yela machallah dartaki holko saabi ɗum Tidiane Sarr wonko kalɗa de oɗo émission yelama min fuɗɗi en 2005 e gardugol hono mawɗo amen jinnaɗo amen kilifa amen hono Farba Salli Bocar Jubbol ila Mayram Gata Moussa Hamad Tiago Saté Seydina Allah yano min ñagonomo Allah yo yurmomo yaafo allahumma amin to noon foftode makko Seydi Seck en 2005 o nden kanko Farba Salli o formi min o nayi min tel ne wiye 2STV wona publicité noon jaafoɗon o nayi min 2S amin ɗon 2005 an o jour miɗin ɗon kono mbiɗa ni hande oɗo jamanu ɗo yimɓe gonɗo hunde foof dartima kono sa yi yela dartaki mbiɗen jetti Allah mbiɗen jetti hono oɗo directeur général men hono Elage Ibrahima Ndiaye o jaɓani yela maaya jaɓani yela darto kono ko yoɓiɓe Fuutankoɓe kadi jaɓani yela darto yela dartaki o wi min ko gonga ene muusi oɗo aduna hande haydara ala hunde fof koko darti hay marché goto dillani kono wallahi yela wonno kañum woni pina tawa meɗen ma émission ngaji fof darto kono yela dartota ɗon laaɓi beele Houleye ko jimbiri tan jogui malla ene jogui mettal gongal ko wona jimbiri eyyi Houleye wona jimbiri tan jogui kono ko jimbri ndi woni prioritaire e Houleye mbeɗa jogui atelier couture mbeɗa indi ɗum Yela couture wona publicité hande jaafoɗon piɗitiri mbeɗa yeeya hen mbeɗa dillino hen mbeɗa ñoota hen kono kam gawla ndu kam kañum arti yiyama ano e Madina son joɗɗima e plateau oɗon konga oɗon jima eɗon nanodiri oɗon jaadi ɓe jima toon ko kono waɗoɓe répété galle malla ɗum koko fuɗe mon tan min meeɗa war répété minen Tidiane Sarr minen min meeɗa war répété kala ɗo min jooɗi so guitare walla hoddu hoɗi Allah ne waɗi min sutura mamin tawtu guitare o walla ko noon tigui Houleye ko noon en mbawani kadi yaade taw en duwonaki bandiraɓe men ɓeɗo usraɓe woni Pak Malick Sy oɗon gandi ko ay sino toon to tiwa wonne yarara jaalal manggal ɗum noon en duwonimaɓe nde Allah yurmotomo yaafomo harnomo aljanna kanko e mayɓe julde kala ko noon tigui duwirtomi kadi mawnam debbo sehelam duttiɗo ko ɓoyani woni Aïda Fall mo ganduɗa suko pullo keftinaɗo toon to Dantec eɗen gandi Fuutankoɓe dañi yolde gam darde Aïda Fall sembude tinde hakkude makko e Fuutankoɓe barletiri doole mum fi sabulillahi hay sa tawi ɗum ne ƴeeŋi dartoto tigui gam walludema holno caɓroɗa jaɗa yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna ɓe duunima kadi sehlam guiƴam Tullay Amdata Mamoudou onne kadi koye on saka rutti yo Allah yurmoɓe yafoɓe kamɓe e mayɓe men e mayɓe julɗo kalal ɗum noon dokkanen morso goɗɗo kadi gartene yewtere hen
inde machallah min beltima ko noon tigui calminiranmi Yaya Diaw gorko taga e lemtoni en calmini suudu 17 suudu baba toon to taga e lemtoni en calmini bandiraɓe kala ko noon tigui calminirten Ibrahima Ba to taga tallu en calmini bandiraɓe kala en juurima en calmini Dieba Sow toon to France Houley oɗo saaha noon gartami tan koye yewtere nde aɗa andi ko yewtere pinal hanki hannde e holko joli noon hannde ko ɗum ngannduɗa ko handani e fulɓe kadi ko yoddani e meɗen nde won noon so wiyanomi fulɓe tan ma kulol tawe toon ma gacce tawe toon ma kerse tawe toon ma ndimago kadi tawe toon ndeha noon beele hannde yontande hannde nde yiɗani ɓorde en ko gonɗen ko mbeɗa sikki men calo ɗum ha laaɓa ha wettar calorɗen kunude men calorɗen peeje men calorɗen fofof gartanmi koye ngannduɗa leydi neɗɗo kala ɗo mbawɗa wonde eno gonirɗa wadde leggal ɓoyde leggal e nder ndiyam wattata ɗum noon kala ɗo mbawɗa yaade e aduna he beele aɗa foti jogade leydi ma walla a fotani jogade leydi ma aɗa foti yaltude leƴƴi goɗɗi ha ko ngannduɗa kaɗa mutta aɗa yaltina leñol ma indi wonde beele ne haali wonde anani Tidiane Sarr wallahi kalɗa ɗo koko ɗum gonga so neɗɗo wiyanamo pullo nden wiye ndaw joom gacce ndaw kulowo ndaw kersowo ndaw dimo kono mbiɗani hannde e leɗum koko jurdogi kono ma en calo calorɗen kuɗuɗe men calorɗen balle men calorɗen golle meɗen yontande hannde noon e yontande hanki wona gotum kono hunde fof ko jiiɗa ko base base o ɓe mbi fondement o so moƴƴi tan kala ko ari ɗum ma faw neɗɗo kala no mbawɗa waade e aduna tinno ni ɓesgu ma éducation de base ene moƴƴi e neɗɗo hay so neɗɗo o joguima éducation de base kalɗo wawi yaada o change ta hoore kono hannde noon téléji ɗi cansi sukaɓe ɓe ñembi tubakoɓe jiiɗi ko accude tan mataw ko wonno hanki ko nafanno en hanki ko tawden hanki tañiɗa meɗen e mbaɗa ko gandanɗa ko ɗum tan wonno nafoore ɓi pullo hande ɓesgu hande koko sali wiɗum e ajjini tan tigi wallahi ma en callo en guetoto en ko mbawɗen foof en mbawa gaynude yewtere nde taw kadi en jubbani kadi goɗɗum ko yahata e aduna he woni oɗo coronavirus hande tampinɗo yimɓe tampini foof eɗen gandi président Macky Sall waɗi hen fodde mum tinnima ha no hannirta ni o waɗi ko wawi o waɗi kadi ko wawa hakkude makko e bandiraɓe hakkude makko kadi e ɓesgu ngu beele ko ɓesgu ngu salam toon ko enen hani salmani hanani wona lawol oɗo coronavirus hande ɗo tolne aduna o hande ala ɗo acci ko monde entier coronavirus o ɓewi neɗɗo noon ɓe mbi ko jotumbere ko kulane sangol sattar le bëgg so neɗɗo yima yaloto yiɗi ko laaɓal maɗa soko tawi président de la république darima nde ɗo darde wani nani waɗi ko wawi waɗi ko wawa ngam yidde sofde sukaɓe leydi ndi walla yidde sofde ni pittali jiilotoɗi ko saabu ɗum oɗo coronavirus hay goto humpaka no wayi yawde rabde no yawiri rabde ni koye noon o yawiri warde soko tawi o waɗi darde makko e balle makko e mbawka makko o darima hen ko waɗi ko wawi ko wawa o wi yimɓeɓe yo jooɗo yo ndeccu yo ndento poti tan ko rewde e ko wiɗumen ko min mi d'accord ani ko sukaɓeɓe mbatta ko wona lawol est ce que moƴƴani meɗen ko noon tigui Houleyda Ba golle ma jooɗi peewi jinnoɗen dañde ko ta kewɗo mbaɗen ɗo ganduɗa taw ko ɗo ha janggo par ce que pindi tini heppata on haɓata on haɓen gandi kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe keppata on kaɓata on ko noon tigui calminanmi Ousmane Coulibaly toon to gorko Kolda Kuɓeje Sara sukaɓe en calmini ganduɗa bandiraɓe en calmini Ablaye Kande toon to Gonda Mamboy Diawara suko pullo ganduɗa baɗo golle labtude nanade salminama mbiya kadi ko waɗata ko yo Allah yokko moƴƴere dokkon yimɓe so bakko mato mbayno
gandi tigi ko ɓeɗe rewɓe rimɓe lamɓeraneɓe rewɓe awluɓe wadɓe fayida ko ɓen tigi hande mbiyambiɗen ɗo henne ɗum noon ko ɗon tigi mbaynotoɗen enen jiɗno jokkude e ganduɗa ha ɓuuro ɗo gati eɗen gandi haaɓe kooɗa ɗo haaɓe jiiɗa ɗo haaɓe jewna ɗo ɗum noon huuley ko ɗo tan maynoɗa bandiraɓe gudde jeew aywa Tidiane Sarr sana yettude bandiraɓe haalpulaar en kala e yettudema an Seydi Sarr ñaganadema Allah moƴƴere ñagade yo Allah ɓoyno déplacement ɗo ha ɓooya Seydi Sarr Allah accitma e équipe technique ma mo wonduɗa ɗo foof Allah accide on onon groupe mon foof ha ɓooya juuta yo Allah hokku en wattuni o saaha mo wurtawɗen mbiyeden ko Seydi Sarr ko noon tigui jettiranmi bandiraɓe ɓe liggottoɓe ɗon ko woni Dieynaba Sow Oumou Dieng Aissa Wade ko ɗon tigui liggottoɓe ɗon gandi nder Leyla nene jooɗi o banggue tigueli tew meɗen hettanno en to kaɓirɗe to ko Ndeye Fatou Massili e Mati ko ɓen tigui kettanno en to kaɓirɗe ɗo e yesso haalirde ko guiɗe moon sehli moon guiɗe fulɓe kala Tidiane to Sare debbo mo hornolde Sare Niang Paliba e Boubou Diéry heddarago e molarago hersi Allah yiyedeɓe ko on tigui hettannoɗo bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe